weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to dabiya to hoore fonde to ciloña to gurela umarli to kay hayɗi to wajjo bosoyaɓe to seyyena gabari to seyyena wuro molo to tulde baali to wuro djibi alpha to ganki to ɗal haya to mafolu to sintian jakiri ko on takkusan juula ha e nder galle alsinu yero baba kana to lycée ba guural yero ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie ma en jaaha to lycée ba gorgol ñande altine nogas e jeetati lewru février ngu mayduɗo ndu wonno tigittirgo tabalde tawa ko e oɗo saaha joni ndena tabalde tirana ɗum ko biteɗo Alhusseinu yero baba kana ha joni to leydi Mauritanie commission halfinaɓe ko fati e darogol e mayirɗe lebbi julɓe woni lebbi ɓaleɓe ɓe kolliri tigui wonde aljuma hannde o ko kañum woni goo lewru chaban hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e tati e fergoniraɗo men sallllahu alayhi wa sallam to leydi Sénégal jagorgal kalfinaɗo ko fati e jaccinagol laamu o holliri tigui wonde kala jiɗɗo kay ko fati e gembanade sumgoji wonde sarɗiyanke nder leydi hen la budda jomum jiɗɗina caution tawa ko 15 millions mo franc CFA to leydi Mali boña woni banque biteɗo BCAO ɓe kolliri tigui ɓe mbanji e boña leydi Mali tawa ko ñamade kene qime ha temedere sappo e ɗiɗi milliards tawa ko franc CFA to leydi Burkina Faso lieutenant colonel Paul Henri Damiba o suuɓima biyeteɗo Albert Ouedraogo o waɗi ɗum premier ministre makko to leydi Guinée Conakry CEDEAO o holliri tigui yonti ko militaire uji darguirɓe laamu Alpha Condé ndiwi jooɗi e laamu yonti tigui ko hakkillaji mabɓe ene gara e miijade sumgoji hoɗoje leydi e sumgoji sarɗiyeji to kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to Ukraine to leydi Pakistan to leydi Inde to Indonésie to France ha to Espagne so waktu rokki bisimilla moon e ketki hotondirte joni joni jañen musidɓe tedduɓe taweteɓe funnangue hirnangue reway worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko ha ko iwruken tokkordinoro ha ko moƴƴo arko safrude wurtinde neɗɗo ha artirma e cakkatal maɗa gorel teyya joguiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e nder ɓandu muɗuma joguiɗo caɗele gorago mo nangata taare joguiɗo AVC cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel teyya ma yiito hen hoore maɗa on tuƴiɗo donkuɗo darade donkuɗo yaade taw kadi ko caɗele ɗaɗi jokkodire gorel teyya noon ko ha ko moƴƴo ko ala rewam no jarirɗa kala ala ko bonnantuma haydara so wona ko addema jaam an debbo e an gorko donkuɗo jokkude enɗam mo yahata juma e jama ngam caɗele koyɗe caɗele ɗaɗi jokkodire gorel teyya ma yiite hen hoorema hewɓe ceetima cafrima hen yoga e ñabbuji goɗɗi hayɗi gonaɗi limtuɗen ɗi mbadden dando e gorel teyya sa yiiɗi jokkodire gorel teyya noon hetto ɗeɗo henna tonggode joni joni jiituɗa hoore maɗa so tawi ko tokkolngol gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa Ibrahima Sow 0027 827 46 76 72 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba Kabo
delgado ɓuri ɓurɗo andirede alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi non ko to leydi France jokkodita koye Haruna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi non ko site mabɓe internet jiɗɗa ko ƴettude ko heewi mbatta yeeyoyde walla mbatta somade e mabɓe mbatta ko oɗo hen www.gorelteya.com ɗeɗo tongoje noon kala hen ɗe jokkodirɗa maɓe ko dokke ɓurɗo ɓattadema ɗo mbawɗa wonde e windere nde kala mbadden dando faade gorela teya. Agence immobilière Njinganena Fulɓe, cité littoral, Améo 3, lotissement numéro 2, numéro 3, Golfe Nord, Guédiawaye, udditi demude mum ha yaaji. Agence immobilière Njinganena Fulɓe udditi demude mum ene yeeya leyɗele ɗe hinde terrain-ŋaji kono ne kadi ne yeeya galleji ene luwa galleji kalɗo gonɗa e windere nde sa yiɗi sodde terrain jokkodira e agence immobilière Njinganena Fulɓe. agence immobiliére Njinganena Fulɓe ari wallude dendagal bandiraɓe ɗe gonɗon e nder jokli windere nde kala ɗanniyankoɓe ha e jooɗiyankoɓe kala jiɗɗo galle leydi jokkodir e Njinganena Fulɓe. haɗani ɗon tan aɓe jogui cabine consultance juridique kala caɗele ɗe joguiɗa ko fate banggue laamu ko fate banggue jeygu ko fate banggue leyɗele ɗe coɗɗa aɗa ronki hedde ɗum sa jokkodire mabɓe maɓe balle ha hujjema kala yolto. haɗani ɗon tan aɓe jogui kadi assurance so tawi ka joom nayyi beyi baali nonne kadi ka commerce joom bitikaji joom galleji sa jokkodire mabɓe a dañi assurance maɗa kala caɗele keftiɗema aɓe mbawi safrandema ha timma tawa dogani. sa yiɗi hebde hen ko laaɓi gam jokkodirde tongode agence immobiliére Njinganena Fulɓe mbatta ko 33 877 00 34 walla mbaɗa 33 877 00 35 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 720 08 47 mbadden dando faade agence immobiliére Njinganena Fulɓe. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone mawnde nayya lewru yarkoma woni mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ha mbawona yiide en to banggue nate ɓosoje woni to banggue YouTube ko adi kabaruji men e ɗemgal pulaar noon hono Alou Seyni Yero Baba Kane mawɗo wuuro Likseyba gorgol kañum e dendagal miñiraɓe mum e ɓesgu mum baajiraɓe mum e denɗiraɓe mum kala eɓe jetta eɓe jarna dendagal bandiraɓe wodduɓe e ɓattiɓe kala darinoɓe no doole mumen ponno guila adduɓe hen jawdi mumen wadɓe hen doole mumen ha adduɓe hen peeji mumen kala ko fati oɗo cérémonie tirgo tabalde tawa kadi ko kanko Alou Seyni Yero Baba kanko tigui wonno kanko waɗantino tirgo tabalde nde tawa ko cérémonie waddemo e oɗo saaha joni ko wiyete doyen Kane Hanɓe woni tigui ɓurɗo hewde duuɓi mawnude duuɓi woni mawɗo Kane Hanɓe nder Likseyba gorgol omo yetta noon omo jarna dendagal ɓesgu Likseyba naɓe kala rewɓe e worɓe dariɓe no doole mumen ponno ha cérémonie o rewi lawol ha koɓe mbawi tigui hebde hen kala ha heeɓa hen kono noon kadi eɓe jafno dendagal bandiraɓe fonnoɓe tintinede tawa kadi e oɗo saaha joni ɓe kolori erango yajani saabu haɗi ɗum yaaji ko oɗo saaha joni ko saaha gonaɗo guila ko fate coronavirus o ha ko fate caɗele tigui ko fate crise woni conjoncture gonaɗo o ko ɗum saabi noon ɓe
ganyino yañude ɗum kono noon eɓe jafno dendagala bandiraɓe fonnoɓe tintinede ɓe tintinani ɓe beltima hen no feewi e golle pawdinde baɗaɗe hen ɗe habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen no mbiɗen ni to likseyba gorgol ñande altine nogas jeetati lewru février maydu ɗo ɗum ko ñande hen tigui wonno ko fate tirgo tabalde to likseyba gorgol tawi kadi tirana tabalde nde ko biteɗo Aluseyni Yero Baba Kane Aluseyni Yero Baba Kane noon o laatima e oɗo saaha joni doyen kan hanɓe woni mawɗo kan hanɓe e nder likseyba gorgol hollirama noon e nder on cérémonie noon on ñalawma hollirama tigui ko fate guilay nayyi e gayi e gueloɗi kala feccirama e dendagal leeɗe wuuro ngo kala kono noon kadi kala autorité tawateɗo e nder wuuro ngo moni hen kala autorité kala heeɓi hen dammawol mum timmugol ko fate bottari mum ha timmi kanko Aluseyni Yero Baba noon o laatima oɗo saaha joni kan hano ɓurɗo mo hewde duuɓi ko kanko kadi watti battowo sappo e goho neɗɗo taw ko piilaɗo walla ni tiranaɗo tabalde e nder likseyba gorgol jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal hettiyankoɓe kala eɗen duwanomo yo jogor jaam yo juddu hen ha juuta allahumma amina habaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie commission taw ko central halfinaɓe ko fati e ƴewgol darorde e mayirɗe lebbi taw ko lebbi julɓe walla mbiyana lebbi ɓaleɓe nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ko aljuma hande o nayi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko on ñalawma tigui woni ñalawma goho taw ko lewru witendu chaban hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e tati hijira woni tigui fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam commission noon joɗino jonde mum ko ñande alkamisa hanki o e nder nakcoda ɓe kolliri noon ɓe mbawi jokkodirde dendagal commission ngaji taw sous commission ngaji tawteɗi e nder région ngaji ko wayno to Dakhileta Nouadhibou to Adrar ha to Trimba Zemour kala kamɓe kala noon ɓe kawri tigui wonde ko aljuma hande nayya lewru mars woni go lewru chaban wiide lewru chaban wadde noon ɓe kolliri tigui wonde ñalawma ñande jamma go lewru avril ko ñande hen tigui ñande jamma go lewru avril ko ñande hen wonata jamma tijjaɗo kayma lewru korka daro woni ko wiyete nuit de doute pour l'observation des croissants linéaires mo lewru ramadan eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku en tawede darde lewru ndu o rokka en kadi tawede kadi tawtorede mayirɗe mayru o rokka en dendagal ɓuure wonde e nder mayru kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen commission exécutif catala bitegal FRIM woni fédération de football mauritanien ɓe jooɗima batu mabɓe ñande alarba ɓennuɗo ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi e nder batu he noon ɓe kolliri tigui kamɓe kala ɓe kawri eɓe ndiwi entraîneur kippu o on tigui coach kippu o riwama tigui e oɗo saaha joni ha laaɓi e golle mum on équipe noon entraîneur noon kañum tigui biyeteɗo Didier Gomes Darosa kañum tigui wonno entraîneur o e oɗo saaha joni hollirama tigui ɓe ndiwimo ha laaɓi kanko e dendagal staff technique ɓe gollotno kamɓe kala ɓe ndiwama ha laaɓi e oɗo saaha joni e gardugol équipe nationale woni bo Mourabitouna e oɗo saaha joni noon ko gonnoɗo cukko makko biteɗo Amira Abdou on suuɓa e oɗo saaha kañum waɗa entraîneur kippu leydi ndi kañum woni entraîneur e oɗo saaha joni équipe Mourabitouna tawateɗo nder leydi Mauritanie Amira Abdou noon ko entraîneur local woni tigui jeeyaɗo nder leydi he wona koɗo omo gollodo noon e oɗo saaha joni suɓama biteɗo Yacouba Fall e wondude Oumar Ndiaye ko ɓeɗo tigui ɓe gollotto e oɗo saaha kanko ɓeɗo tigui o gollotto beele tigui ɓe mbawa nawde équipe nationale o ha to foti yettade ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni min jaaha to gorgol hono Ibrahima Bekkay ko kañum woni chef de file de l'opposition démocratique woni mawɗo diɗɗal landaji lunde e nder leydi Mauritanie nden moti o joddima alkamisa ɓennuɗo ñande alkamisa ɓennuɗo o joddima e batu noon e walide gorgol woni to kay hayɗi ɓe joddima batu noon gouverneur de gorgol biteɗo Ahmed Nam Wula Sidi to kay hayɗi Ibrahima Bekkay noon o holliri tigui Ibrahima Bekkay noon o holliri gouverneur o woni tigui woni mujibu jillu makko e nder gorgol o noon woni mujibu jillu makko ko arde kay ko yidde arde kay woni mujibu jillu makko e nder
ndera gorgol woni mujibu jillu makko e ndera gorgol o holliri tigi ko arde kay e oɗo saaha joni ƴeewtade ka yurnitade ko fate caɗele ɓeɗon remoɓe jogui e oɗo saaha joni e ndera région de gorgol o holliri kadi e yaade kadi e ndera jeehe ƴewde kay ko joga e oɗo saaha joni ko fate guura ko joga e oɗo saaha joni e ndera leydi Mauritanie on ñagama yafuyen ko ɗum woni tigui mujibu jillu makko o holliri noon wonde lappol dande maayo ngol leydi Mauritanie woni vallée o ene jogui tigui jettani tigui ene jogui fartaŋeji kewɗi wawde ƴellidde ndema kam hano hannirta ni saabu o holliri eɓe jogui maayo eɓe jogui ko fiyete caali eɓe jogui kadi kolaɗe mawɗe no fewi fo fodde demede hano hannirta ni on ɗen kolaɗe noon holliri tigui ɗen opportunité kala ɗi vallée woni tigui lappol dande maayo jogui so tawi kayam ɗina ɓe balletama to banggue laamu eɓe mbawi gollade hano hannirta ni kono o holliri obstacle uji kewɗi woni kaloje kewɗe e paddoje kewɗe ne kadi ɗena gollede o holliri kadi kala hitande diɗɗala lamda woni tigui o diɗɗala lamda woni tigui chef de file l'opposition holliri kala hitande eɓe kewi wadde rapport mabɓe cimtola mabɓe noon ko fati e gonka leydi Mauritanie ha tenti noon to banggue guura e to banggue gurdama leydi ndi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha o waɗi jillu makko e nder Nouakchott o kanko gouverneur o noon holliri hen weltare makko no fewi e nguɗon jillu o holliri kadi wonde leydi on tigui wonde vallée walla région de gorgol ene jogui ha kene guime temedere capanɗe jeetati kilométre taw ko laalo walla nokkuji poɗɗi remede hano hannirta ni kono gouverneur o holliri ko remete hen ko nokkuji pamɗuɗi no fewi tawa ala ko saabi ɗum so wona leyɗele ɗe nan ɗon ndemetake kadi jooma leyɗele ɗe ndemata kada ɗaccata remoɓe fodɓe remde ndema tigui ɗiɗon nokkuji o holliri noon laamu ngu ne foti darade oɗo saaha joni itta ɗiɗon jikkuji beele tigui leyɗele ɗe mbawa remede hano hannirta ni beele eɓe mbawa jogade dendagal leydi ndi walla dendagal sous région kala ha heeɓa ko wiyete autosuffisance alimentaire o holliri noon dendagal walla laamu ngu ma eero guila e joom ngaaluji tawateɓe nder leydi he ha wonɓe caggal leydi kala nde mbawa tigui wadde dole mumen e ɗiɗon nokkuji ha mbawa remede hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Oulaza Haf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ade mo gendi Mauritanie kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri wonde alkamisa hanki kikiɗe nder jokli leydi Mauritanie kala ko ujunere temedde jeegom yimɓe tata woni holkisaɓe e nder holkiso he joyatawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe goto hefti cellal mumen fati galleji mumen neɗɗo kono kadi neɗɗo goto hawri hen e ladial ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal marine nationale woni dadiɓe halfinaɓe ko fati en nden ka e kisala maaje kadde de leydi Sénégal ɓe kolliri tigui ɓe mawnini manditare mabɓe taw ko manditare wattore duuɓi capanɗe nayyi e jeeɗiɓi wala lawol ɓe mawnidi noon e nder manditare he ɓe kolliri wonde bilan mabɓe 2021 woni hitande mayde nde golle payjune ɗe ɓe golli e nder bilan he noon ɓe kolliri tigui wonde nder 2021 ɓe mbawi tigui contrôle wonde fodde temedde 5 e 10 bateau ɓe contrôle ɗum e nder maaje kadde tawi hen nogas e jeegom bateau ɓe mbaɗi ɗumen koko wiyete arraisonné o wiide kon on contre amiral e wiide contre amiral Oumara Wade ɓe kolliri kadi wonde ɓe mbaɗi saisi bateau ji nayyi ɗina bateau ji noon mbaɗira saisi ko wadde trafic international de drogue ɓe kolliri kadi wonde ɓe kepti 16 e feccere tonnes taw ko drogue mo hinde hashicha ɓe mbawi nanggude kadi tonnuji ɗiɗi drogue mo hinde cocaïne foof ko hitande 2021 nde ɓe kolliri kadi wonde e nder 2021 nde ɓe mbaɗi tigui fodde capanɗe jeetati e joyi opération de secours woni fabade ɓen taw ko ɗemnoɓe yoolade e nder maaje kadde e nder ɗina secours uji noon ɓe mbawi tigui dandude temedde 3 e capanɗe jeenayyi e neɗɗo goto ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Sénégal jeen ha to Thiès noon koko yurmini waɗi to lycée technique professionnel MGR François Xavier Ndion mo Thiès ko élève tokoso waɗannoɗo élève mo lycée o élève mo lycée o kañum wasi fittade mum e saaha tigui wonno ko wonno e cours mum taw ko cours éducation physique woni cours coftal ɓalli kanko élève baɗɗo fittade makko noon omo wiyeteno Mor Talla Sine o felɓodiri noon koye goto e sehilaɓe makko ɓe o waddanno classe o felɓodiri mum ko ɗon tigui o yani o waɗi ko wiyete ko wiyete tigui crise cardiaque ko hen o wasi fittade makko o waɗanno noon ko génie civil siftinde on noon wonde kadi ñande 25 ñande 15 lewru décembre 2021 hitande mayde nden
hono on tana waɗino tawa kadi ko biyeteɗo Bakary Baldin élève mo CM e mo wakam kañuma wasno fital mum e nder saha kañumne wonno e wadde éducation physique muɗum woni coftal ɓalli kañumne ko hen wasno fital mum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono no mbiruɗen e gardini kabaruuji men jagorgal kalfinare ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o ɓayyini communiqué makko e nder communiqué noon ko hollirde tigui wonde oɗo saha joni ko hawra ko taƴa ko fate ɓen kala jiɗɗo kay gembanade gam yidde wonde sarɗiyanke nder leydi he o holliri noon kala jiɗɗo wonde sarɗiyanke woni député e nder leydi he e sumgoji législative ɗamniɗe wadde ñande 31 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ma jomum joƴƴina caution mum ona caution noon taƴa ko 1 million taw ko franc CFA communiqué o noon komo tongoɗe ujunnaji 4 taw winda ko ñande 3 lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolleri tigui aljuma hannde o e nder jokli leydi he kala e nder waktuji nogas e 4 cakkitiɗi ko ujunere temedere capanɗe jeetato e yimɓe jeegom woni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen yimɓe 10 tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa covid 19 e nder ɓe cellanoɓe nder ɓen 10 noon hen goto ko contact suivi jeenayi o heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellanoɓe hen 10 ɗiɗo kepti cellal men paati galleji men tato ene tampi sanne ma ballite to banggue fofango neɗɗo goto hawrela dialla leydi Sénégal ne yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeetati e joyi ujunere temedde jeeɗiɗi capantati e yimɓe jeenayi o winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetati ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeenayi e yimɓe joyo keptino cellal men hano hannit ni ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e goho ɗum woni ko hawrela dialla e ñalawma hannde o ko hedde juuɗe safroɓe taw ko tinnaɓe wonduɓe coronavirus e nder jokuli leydi Sénégal kala koɓe capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ambassadeur joɗaniɗo leydi Ukraine e nder leydi Sénégal windino ɓatake helɗo mum Facebook on ɓatake noon ko erade dendagal Sénégal naɓe eɓe gona kala taw ko hoɓɓe tawteɓe nder nden fanle nde mbawata arde kala jiɗɗo kay arde walludeɓe to banggue kay habtoyade leydi Russie nde wawata arde winditade noon wawa hekkede petelaji wawde tigui habtoyade leydi Russie toon to Ukraine gona kabaru noon nde yalti hono oɗo nde kabaru hono Aissata Tall Sall ko jagorgal leydi ndi kalfina leydi Sénégal kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi e kalfinade ko fate Sénégal naɓe de l'extérieur holliri hen mette mum no fewi e oɗon ɓatake mo ambassadeur o windi holliri hen ɓatake makko no fewi o namdima noon on ambassadeur nde ittata ɓatake o momta ɗum ha laaɓa ko ɓuuri yawde e yaccade waɗa ɗum retiré e hello makko Facebook o holliri kadi wonde leydi Sénégal jaɓatan kadi ne jogui kuulala woni article ene jogui kuulala ngala kuulal noon ene haaɗi kala kay gonɗo e nder leydi he wadde erango guila kay wadde recrutement ko fate combattant ji ha ko fate ɓen volontaire uji e ɓen wiyeteɓe kala terroriste ɗum foof ne ko waɗa interdit e nder leydi Sénégal o holliri hen mette makko no fewi on namdima oɗon ambassadeur nde ɓattata on ɓatake ha laaɓa e hellumuma Facebook ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen numima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen lebbi ɗiɗi joni noon caggal kayde leydi Mali wonno e sanction ngaji musɗi no fewi taw ko sanction ngaji ɗi catala CEDEAO e lumuwa fawi e dow mabɓe banque biteɗo BCEAO noon holliri tigui wonde ɓe mbaji e boñuji ɗi leydi Mali temedde 3 milliards taw ko franc CFA e mbadi ñamade nden ñamade noon taw to mum soɓe jooɓa kala temedere hen eɓe pawa hen buddiɗi woni 2% ɓe namdino noon leydi Mali noon namdino ko temedere capanɗe jeegom milliards kono ɓe keeɓi tan ko temedere 12 milliards woni tigui hen capanɗe 5 milliards woni ko usta e koɓe namdino ko e banque BCEAO noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbanji e nder capanɗe jeenayyi e goho boñ woni banque taw ko tawateɗi e banque uji tawateɗi e catal zone IMOA ɓe mbanji hen kene qime ha ujunnaje 3 e temedde milliards e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom milliards franc CFA woni 3965 milliards franc CFA yontere ɓennude kadi ɓe kolliri ɓe mbanjino e boña leydi Mali temedde 3 millions temedde 3 piccala temedde jeegom woni 302,611 milliards franc CFA ɓe mbanjino ɗum e boña leydi Mali caggal nde leydi Mali namdino kay temedere capanɗe 5 piccala temedde jeegom e nogas e joya milliards franc CFA ha joni ko leydi Mali keddoɗen commissaire des polices mo premier arrondissement hono commissaire divisionnaire Abdourahmani Alassane wondude dadiɓe hewɓe woɓɓe no fewi ɓe mbaɗi
waɗi opération mabɓe pattamli miijo e nder lamanteri makko ɗum gonno e nokkuji ɓurɗi teskede hewde baddiji e wuyɓe saysiyeɓe on opération noon ɓe mbanno ɗum ko ñande alarba ɗiɗi lewru gonɗen ɗu ndema so gonɗen ɗu ɓe kolliri tigui on opération ɓe puɗɗi ɗum ko 19 heures woni 9 heures jamma ha 21 heures woni tigui 7 heures kikiɗe ha 9 heures jamma ko nden tigui ɓe mbanno opération ɓe mbawino tigui hutorade e wi ɓe mbawino tigui yettade guilay nokkuji ɗiɗo nokkuji ko wayno jeere to wiyete jeere kola ha to wiyete jeere kola ha to wiyete échangeur piéton ha to wiyete cité ray ha nokku to wiyete ano sotraman ha to wiyete gara ha en to wiyete ex ambassade domlaji dentuɗi Amérique ha to maison des combattants ɗina nokkuji kala taw ko nokkuji tinaɗi hewde sasiyeɓe bandiji ɓe mbawi yillade ɗum ɓe kolliri noon e nder opération ɓe mbawi hutorade 135 policier ɓe kutorima kadi 16 oto e nder opération ɓe mbawi dangude 153 neɗɗo hen joyo ko rewɓe 120 jeetato heddiɓe ko worɓe ɓe kolliri kadi ɓe mbawi heptude 23 moto ha joni kabaruuji men nder leydi Mali sama mone ko sama mone noon hono sama mone ɓe kolliri tigui wonde guila 1er lewru janvier guila 1er lewru avril gonne lewru mars gonnen ɗu daccon haqqe ɓe lanci woni ɓe puɗɗima opération mabɓe moɓe mbiyata tigui moɓe ko offre kesso pour mo hono mum meeɗa wadde to banggue bebgol to banggue transfert woni neldugol halis e nder leydi he ɓe kolliri tigui noon kanko sama mone noon ɓe kolliri kala kay ɓe kolliri noon ɓe itti ha laaɓi kala fere ko fate transfert woni neldugol halis e ha ko fate dépôt woni moftugol halis on fere ɓe itti ɗum ha laaɓi so tawi aɗa nelda halis hay mbuɗu ala ko nelɗum joɓata so tawi kadi aɗa waɗa dépôt hay mbuɗu ala ko mofta ɗum joɓata e oɗo saaha joni yoɓete tan ko on mbaɗowo retiré so tawi a neldama halis a waɗa retiré ko on tan yoɓata mbuɗu yoɓata halis seeɗa hay ɗum ne kadi ɓe usti ɗum ha memi leydi saabu kay oɗo saaha joni ko fate ɗina frais de retiré ko ɓoluma piccal joyyi ha 1% ko ɗum tigui woni koɓe namdoto ko alkamisa hanki ɗon ɓe ɓayyini habaru o tawa kadi ko go tawi kadi koye nder conférence mo Dawouda Coulibaly noon kañum woni mawɗo sama moni woni président directeur général sama mone kanko tigui wanno conférence de presse to bureau ji makko to Hamdallahi AC 2000 ko toon tigui o ɓayyini oɗon habaru e nder conférence o so tawi noon ko banggue nuldude halis wonande caggal leydi o holliri ɗum noon waɗi fere taw ko fere tokoso no fewi saabu kala montant mo mbawɗa neldude ko 1% tan ɗum woni ko nen joɓatna paweteɗa ɗum noon hono mum e webde meeɗa wadde e oɗo saaha joni e nder tuggi ko leydi Sénégal tuggi leydi Mali wawa neldude kalis faade oɗo saaha joni hollirama tigui hono ɗiɗo tarifaji webde meeɗa wadde e nder leydi he o holliri noon kanko Dawouda Coulibaly noon woni yidde makko kay e oɗo saaha ko nder jokoli leydi Afrique dongre Afrique kala nde ɓe mbawata jogade hen filière uji mabɓe woni tigui bureau ji mabɓe heɓe mbawa tigui wadde opération ngaji ɗi hano hannirtini e daroɗe lewru e daroɗe lewru janvier 2022 woni daroɗe hitande nde o hollirino tigui mabɓe uddida siège mabɓe to Côte d'Ivoire mabɓe uddide kadi siège mabɓe goɗɗo to leydi Burundi haɓe mbawa gollodade hano hannirtini ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen umima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paaɗen lieutenant colonel Paul Henri Sandago Damiba horajo transition leydi ndi taw ko nder guidnoɗo laamu roko marka Christian Kabouré o holliri tigui par décret wonde o suɓima biteɗo Albert Ouedraogo jaro duuɓi 53 o waɗi ɗum e oɗo saaha joni hoore jagode makko Albert Ouedraogo noon ardino tigui ko cabinet conseil d'audit des entreprises guila hitande 2017 koko économiste noon des formations siftinde on noon ko ñande talata ɓennuɗo nde hoorejo transition hono colonel Paul Henri sifino charte on charte de transition noon ko hollirde wonde transition ko duuɓi tati nder duuɓi tati ko dadiɓe kañumen gardoto leydi ndi e nder duuɓi tati ɗi noon so ɗi timmi ko nen ɓe mbawata wadde sumgoji suɓade hoorejo leydi e suɓade sarɗiyeji kala e nder charte kadi ɓe kollirino wonde premier ministre wonata tigui ko civil woni jambouru ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni o suuɓi oɗo biteɗo Albert Ouedraogo e nder charte o kadi ɓe kollirino wonde laamu transition ngu ma suuɓo jagorɗe tawa gouvernement mabɓe ɓe ɓurta no gas e joyo neɗɗo ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar ko to leydi Guinée Conakry c'était timmuɗo taw ko c'était CEDEAO e cetal bitegal e cetal ɓe Nations Unies ɓe mbawi wadde jillum mabɓe to Conakry alkamisa hanki o addiɓe to noon ko joddade e ɓen wiyeteɓe société civile e joddade e dardiɓe landaji dawrugol e joddade ɗine militaire uji derguiɗɓe laamu Alpha Condé oɗo saaha joni ardiɓe leydi ndi wawde joddade mabɓe e yewtidde mabɓe kay ko fati transition no artir tigui ha laaɓa e juuɗe tigui laamu ngu transition
jofata laamu ngu arta ha laaɓe e juuɗe civil en nde sumgoji hooreji leydi e sumgoji sarɗiji mbawata yubbinede nder leydi he ɓe kolliri tigui wonde kayen laamu transition ngu fotano ɓurde lebbi jeegom e oɗo saaha joni ɓe timmini lebbi mabɓe jeegom gila nden noon eɓe timmini lebbi jeegom ha joni noon colonel Doumbouya yaadi mum nana muudi munkude ndeji haydara ko kaali ko fati e sumgoji CEDEAO holliri tigui wonde ɓe joɗinoma to Accra to lamorgo leydi Ghana ñande 16 lewru septembre 2021 e nder gansaga noon ɓe kawruno tigui wonde ko transition yataw tigui e nder lebbi jeegom eɓe mbawa yubbinde sumgoji mabɓe hano hannirtini kabaruuji men ɗemngal pulaar kabaruuji men joolam jaɓiri men jaato leydi Ukraine balɗe jeenayyi joni ko leydi Russie aynoto bomboje mum e kure e pettoje nder leydi Ukraine hollirama noon Ukraine noon e leydi Russie ɓe mbawi tigui joddade e oɗo saaha joni ɓe kawri eɓe mbawa uddide nokkuji ko witede couloir immunitaire ɗina couloir uji noon woni ɗina nokkuji tawa addoɓe balle e médicament ji kala ne mbawa rewde hen walla tagui doga moltu en kala ne mbawa rewde hen hano hannirtini wuuro witego Kersum wuuro witego Kerson ko wuuro mawgu no fewi e nder tawate wuuro mawgu no fewi e nder leydi Ukraine gon wuuro noon e oɗo saaha joni hollirama tigui ngo ummima ha laaɓi e juuɗe dadiɓe leydi Ukraine ngo arte juuɗe dadiɓe ɓe leydi Russe ko noon kadi hono wuuro witego Mariupol on tawi ngo taƴodiri e aduna ha laaɓi e oɗo saaha joni e kala saaha armée leydi Russie ne weddo hen bomboje to wuuro witego Terhigiv gonne 53 neɗɗo wasi toon fittande mum ko ɓe joguino toon kadi central mawɗo no fewi taw ko central nucléaire on central noon biteɗo Zaporizhia e oɗo saaha joni arte juuɗe dadiɓe ɓe leydi Russe kañumen nangui on central taw kadi ko central nucléaire ɓurɗo mawnude mo Europe jogui e nder oɗon diwan e oɗo saaha joni on central ne tawi juuɗe dadiɓe ɓe leydi Russe noon fuɗɗinoma bombardude central o ha waɗino cuumu kono ɓe mbawi ñippude cuumu ngu e oɗo saaha joni cuumu ngu ñifi ha laaɓi kono mo tawi e juuɗe dadiɓe leydi ndi dadiɓe leydi Russe ha joni kabaruuji men joolam jaɓeri koto leydi Pakistan fellande falla mbiyan ottago mawgo no fewi fetti hande e nder juma goto e nder leydi Pakistan to wuuro witego Peshawar ene tawi e tigguere o ɓaaƴo hirnangue leydi ndi sanga juulala tisbar taw ko wat boniɓe tufino bombo e nder juma ona juma noon ko leñol witeɓe chiite kañumen ɓuuri hewde toon e nder fettande he noon janggu fodde capanɗo teto neɗɗo wasi hen fittade mum yimɓe hewɓe kadi gañima hen koto leydi Inde paɗen toonne ko fettande mawde fetti nden fettande noon wonata nder jama fetti tigui ko nder usine taw ko usine pewno pétaruji woni ko sukaɓe kewi hutorade kala saaha ne fettano bomboji ni nden fettande noon saabima ha sappo joyi neɗɗo wasi hen fittade mum ñalawma hanki o ñande alkamisa hanki nde jamma ko nen tigui fettande nde fetti ko ñalawma hande o laamu ngu ɓayini habaru o hollirama noon Allah e fettande nde mawnude fodde sappo joyi kilométre o tango nanama toon koto leydi Indonésie paɗen robel tawateɓe to région biteɗo Papouasie ɓe jeytima janggu mbannogu e nder Indonésie tawa ngun janggu wanno tigui koye technicien ji fewnitoɓe pilon taw ko pilon mawɗo télécommunication e nder leydi hen yimɓe jeetato mbasino hen technicien ji jeetato mbasino hen pittali men ɓen robel noon ɓe jeytima janggu wonde kamɓe mbaɗi nguɗon janggu koto leydi France paɗen Emmanuel Macron itti sikkeji ha laaɓi wiyatnoɓe beele mo waɗ walla o waɗata ko fate gembanade sumgoji artade leydi France kanko Emmanuel Macron noon o windi ɓatake faade fraysenaɓe taw ko ɓatake officiel hollirde tigui wonde ko kettuɗo gembe makko omo gembono kay gam yidde arditade leydi ndi e sumgoji hoorejo leydi tijjani ko ɓoyani nder leydi hen to leydi Espagne paɗen ujunere temedde ɗiɗo migrant taw ko yinnoɓe ɗannade ɗanne suuɗayru yinnoɓe tigui nadde to leydi Espagne ɓe jinɗo natirde noon koto wiyete Melilla ɓe jinno tigui ko diwde e sorde grillage ɓe teɓama ɓe kaɗama ɓennude e nder hollirama noon fodde temedde tato capanɗe joyyi ɓen keeɓi fattange nadde nder leydi Espagne ñande alarba ɓennude ɗo kadi hollirama ko ujunnaje ɗiɗi e temedde joyo neɗɗo banno diɗɗal mumen kañumen foof kadi yidde felmade grillage o walla sorde wawde nadde nder leydi Espagne ɓen noon kañumen kala mbawino ruttitede musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e haɓirde ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah ketki malake jaam yo jaam Allah jogomi jogo on. The Bluetooth device is connected successfully.